nyalawma hanki o hay sinno ko jam fini Rufisque walani toon to stade mo Ngalandou Diouf ina wayno hare mawnde waɗi e nder stade he ha goto wasi hen fittandu mum kono noon fodde temedere e capantati e joyo gañima hen gañanɗe musɗe ha mbaɗama évacué anama toon to hôpital kono noon e nder ñallal hande ngal gonden ngal ina wayno sport e nder leydi men Sénégal ko fitina meho jibinta woni ɗo banggue lamba hay ɗo banggue football noon eko teska hen so tawi tan wonti wonde placement woni ko sara stade walla wonti wonde galle ma woni ko sara stade walla wonti wonde sukaɓe ma pijata ko ɗon e nder beddaji gonɗi sara stade hakkille ma fof o wat mbeluma o e nder oɗon tuma ne tawno so tawi match yeehi ha gasi hankanti noon ɗon sarenaki kala ko joguinoɗa ene wawi heftede walla agression ngaji kewɗi jiye hen walla war horeji tawe hen walla helde hoore tawe hen kono noon kala kono wiye violence ina wayno ko hen tawete ɗum waɗi noon hewɓe ne mbaɗi préféré so tawi wonti ɓe gandi wonde match ene woodi nawetan joom autoji en ɓe mbasa rewde ɗon guila parablis uji men kelani walla joomen place uji en ɓe udda place uji men mbasa dawde ne tawno samba mboyen ɗe ene mbawi nadde ha e nder placement tawi a wi aɗo waɗa riposte sarenaki tigui rigui joomen mbatma agressé ko ɗum waɗi noon hande hewɓe hoɗɓe e nder nokkuji gonɗi e sara stade ɗi kañumen kala nguuri koye fitina te kadi so tawi programme waɗi tan hakkillaji fof uddat e nder oɗo saaha noon hewɓe ene jaggi nawetan kam mo gandanɗa hoore ma baɗonnoɗo toon to Rufisque e stade Ngalandou Diouf ko on goto ɓe jogui ene wayno nawetanuji ɗiɗon joƴƴinte leydi ne tawno hawruno e nder oɗon ñalawma fitina ina wayno ko équipe biyeteɗo Thiawlène e équipe biyeteɗo Guif ko ɗon noon tigui rigui hare mawde waɗi ha on suka koso mo gandanɗa hoore ma wasi hen fittandu mum won information ngaji jaltuɗi wiide wonde ko sukaɓe joyo canki hen kono noon ko ɓuuri labde ko e ko ɓuuri jojjude e nder oɗo saaha mo gonɗen ko suka goto sanki hen kono noon fodde temedere e capantato e joyo ina wayno dañi hen gañanɗe musɗe ha hewɓe mbaɗama hen évacué parama toon to hôpital banda men tedduɓe musidɓam hortuɓe ko ɗum wonno information ngaji garanɗi en ɗo henna e nder chaine men Titonde TV ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbadiri e bawɗum no wasata ɗum bongol continue wadde abonné maɗon like ɗacconen commentaire uji mon ne tawno doole lingo ko ndiyam kono doole Titonde ko fulɓe Allah rokkunomi demgal larkay ko demgal structure de communication Titonde ari caɗele ngase rendo joguiɗa ko conférence concert cérémonie officielle mariage baptême anniversaire walla ka ceerno aɗa yiɗi waɗanede communiqué ko Titonde yawri hen en mbiyani ala ɗo woni kono ko ɓuuri ngarɗude ko koye Titonde tawete mon yiɗi jokkodirde e maɓɓe kala numéro whatsapp 00221 719 88 80 appel direct 00221 33 855 16 37 structure de communication Titonde ari ko findinde e tindinde e hirjinde e jirtinde gila Titonde yetti ele ngasi e rendo men